Hay gooto suusaa yaltinde yiyannde mum hannde. Kala nde njogiɗaa cuusal yaltinde yiyannde ma, aɗa jogii ko rewata caggal ma, ko ɗemƴintu ma, sabu hay gooto yiɗaa haaleede ko woodaani, taw koko fefindiraa. Ɗum tagi, no waɗi yimɓe ko ɗum tan woni nguurndam men, ne njooɗtorii tan, yo nan tolo mbiya ɗum tokket. Enen noon, e nder renndo meɗen, eɗen nganndi, eɗen keewno wasiyeede, wiyeede neɗɗo kala ko adda e ma, teey heen nenne, njaara heen haqqilantaagal. Eɗen keewi wiyeede kala ko adda e meɗen, durnu heen miijo ma, ɓeta conséquence o. Eɗen keewi wiyeede kala ko adda e meɗen, wittu haa ngannda to ummi ko adii nde aɗa jaabo, mbele aɗa foti jaabaade. Sabu ɗum addata tewaare e teeyre nde. So a jaabiima tan a anndat ko njaabiɗa, so a jaabaaki tan a anndat a fotaani jaabaade. Kadi, banndam ene heewi wonde ko Sammba noddaaka nooti en. Parce que so tawii mi haali ɗo haalande, haala ka ka taƴaama, ittaama seeɗa, e nanɗe ma a heɓi haala ka, a fotti ɗum e hoore ma, a woni Sammba noddaaka nooti. Parce que goo, a anndaa no haala ka ardi, a anndaa no hoore nde fuɗɗi to laatki joofiri. Ɗum tagi, so a jaabiima tan, njaabortoɗaa ko mette, njaabortoɗaa ko waasde anndude, njaabortoɗaa ko yarde tufnde kumpa, tawi so a ɓoccitinii konnguɗi ma, ko bombo wonata. Wadde, bannda men, ngaree tewoɗen e caloɗen, naatde wone geeseeji ɗi ngalaa ngartam. Ɓuri bonde e neɗɗo fof noon, musidɓe, ko wiide mi nimsii ko kaalnoomi ko. Wonno ɓe mbii haala so rufii, ɓoftoraa ko ndiyam ni en. Ko goonga. Addi noon wiyeede noon ko haala so ka kesii, ka ñaaɗii, ka bonii, ka weeɓaani feewnditde, ka weeɓaani ɓuccude. Tawnoo ko ɓuccitoo e makka ko enne nattii moƴƴu. Saabi bannda men, ndartoɗen, peewnditen jonnde men. So en ndartiima en peewnditi jonnde men tan, nimsa woodantaa meɗen. Goo, ma en nan hilifaaɓe men kaala, tawa en keñaaki e jaabtaade. Ɗiɗi, ma en nan haala, tawa haala ka, ka ardi men koye no befal ni, en nanaani, en nantinaaki, kono ma haqqillaaji men ndokku men, yo mi teeye haala he, wadde ko mi jaabo. Ɗum saabi kala ko gooto e men na golla, so ardiraani hakkille, o duñci muuyannde nde, o anndi yiɗde nde ne waawi hoomtude mo, janngo o wonata ko neɗɗo nimsoowo, tawa ko konnguɗi makko nimsini mo, wone geɗe, te nde are makko nde ene, omo anndi o hettindaaki, omo anndi o yaaraani heen sees. Bannda men, so tawii hannde oɗo sahaa en peewnditaani jonɗe meɗen, min njii sukaaɓe meɗen, ɓe ndañataa ko ɓe ndoni e meɗen. Wonno jonɗe ɗe mboni koto gila to fonnoo wonde ngooroondi to fondement. Sabu naane awlan mi haalnino moɗon, mbii moɗon, So suka o hollaaka needi, nehaaka no foti nehireede ni, anndineede kadi holko woni needi, o wonat ko neɗɗo, o woni neɗɗo kittuɗo, penoowo. O woni neɗɗo jakisoowo. On hay sinno nanaani, wiyata tol saka wiya tokket. Kono eɗen mbaawi dartinde ɗum, eɗen mbaawi salaade ɗum. Calortoɗen ɗum ko jaɓde fottude ɓesnguuji men, njeewtiden e maɓɓe. Neɗɗo o ko mawni o, mawni o, jogii martaba ko fof, omo jogii kilifa. Ɓuri bonde neɗɗo fof wiide ko mi alaa kilifa. On ko cankiiɗo. Kadi neɗɗo o no waawi siforaade no wani o fof, omo jogii kilifa. Te so alaa kilifa, ma taw yiɗa dañde kilifa, kono kilifayaagal makko no foti wonde. Njaɓen rokkude sukaaɓe ɓe hilifaaɓe. Ndokkirten ɓe noon koye goo e koye men enen jibinɓe ɓesngu ngu. Sabu so a jibini ɓesngu ma, a anndini ɗum fodde ene fotiri gollirde. So haali ko feewaani, mbiya ɗum désormais, caggal hannde oto haaltu ngol ɗo konngol. So mawnoyi, o jogora ko courage huɓɓude téléphone makko walla jogaade radio makko, omo haala konnguɗi ɗi pawaaki e needi. Wonno konngol ngol fawaaki e needi no hulɓini. Kala konngol ngol fawaaki e needi, jibinta ko fitina. Woni ma yaawi walla leeli, tôt ou tard ma tampinoy yimɓe ɓe. Ɗum noon en ngare dartoɗen, duttoɗen e needi ɓesnguuji ɗi en, janngo so ɓe kaala, ɓe ngannda no ɓe kaaldata. Fof njannginen ɓe, fof nganndinen ɓe. No ɓe cafrorto, ɓe ñaama, ɓe njarani en, ɓe njanngani, yo ɓe njanngine needi ndi, ko ni neɗɗo foti haaldude. Enen mawɓe ɓe kadi caloɗen wontude sukaaɓe. Parce que en njii teemedere meɗen hannde oɗo sahaa, tawa dañi duuɓi 40, duuɓi 50, so haali tan cikkata ko hannde o jibinaa. No haalaani ko hucce wuro. O meewa haalde ko feewi. O wonaa renndiyanke, o wonaa ñootoowo. A woni ko intérêt makko tan o ƴeewata, walla kanko Allah waɗi e makko tan ko ceerno. Noon, tinnoɗen ngare peewnditen jonɗe meɗen, njaɓen hettaade, hekkikinaade, mbaasen nande tol, mbiyen tokket. Ko ɗum ɗo wonnoo ko min njinnoo yewtande mon hannde, ko wasiyaaji tan. Kono kadi, mone men fof so dartiima, yuurnitiima, ma anndu ko fodde mum goo e ɓettaade hoore muɗum, e ɓuccude, e ɓuccitinaade hoore muɗum, alaa ko haali noon ɓesngu njowitiingu e ma,